chéri wihi awata am bijou ah ya hadi joy an andi fawe baba di kay fili de mato rodo sare de mara ye sare mi de ima de mato rodo wario ipamayero ye nyingire anyaleja onon cedi mawni ande erango Allah buri erango net tay mi yinno nelande ba ni ngara nodda tan mi sohlu no ma job nen an yesma wonde ni yomi de ni yoma ka banana na yide ittude baldam tan te Allah ranani bana i ko addi dum ne sababu nde Ibrahima de o mona fusagal kanko e bam makko ko sippiro jamma e nyaloma suba kay kiki ƴewno pojir bandam foga se mi danta ko jamma mi danta ko janam mi nyamata mi yerata wadda yomi ne hankati yenna bana way kono kangi ngel ni tan e nder no hamni nen hoto way anni nen hoto way aran ko jinni kedo dan halan ma ay bana mato anda jignaado ko hayre bido ko bocconde sa yane mum ngañoda so yane ma ngañoda nen min bana Allah wadde amen te min boydi yimbe fof cikkata ko min funebe kono gila nden ha joni meeda haalande mo so wana ko nafatam sabu bana hay soko nyalama goto ko min hecci dum aran nen ko jinni hoto wonni kanko hono suudu makko arande ko jinmi nen woppu fo e jungam so Allah jabi mam yami yewtide makko so mi yewtide makko ne kay mar sikkene kay maw nan ko kalanto ko maw jabanam so Allah jabi arte hadina sunde makko ay kay beninde ça va bien c'est bismillah bana won ko nanmi de kono welani mi vraiment bana ƴeew no mbaɗa ƴeew ayi no mbaɗa yumma kadi ɓuri bonde joni nene ma ɗo tawmi ɗum e salon he garbi tawmo omo waya o wi vraiment mar sohlunoma ko Allah adduma tan woni wayde bana wona ni de bana an mbata anda an ka ɓocconde yumma e bamma ko ɓe kaaƴi sa yane mabɓe gañoɗa so ɓe jane mba gañoɗa mais bana ko jari ɗum fof andi mbata anda bana ko min ɓuri wadde gene oɗo situation hande jaari ko kalɗa ko fof ko gonga enen ɗiɗo ken sehilaɓe en ɓoydi ala fof ten tawdaka ala fof ten jiidaka te hande mbiɗa sikki kala ko muusimi ne foti musdema vraiment jaari min hande holko giƴam dañi te mi dañani ɗum hay hunde holko jiyanmi tan giƴam ne jogui tan mi ala ɗum haydara kono noon hande mboɗo mankira ko heewi mboɗo ñaama mboɗo yara mboɗo fija mboɗo waɗa ko belami kala to belami mboɗo wawi yaade kono wonko mankirami holko mankirami yidde kaɗami koko jinmi te neɗɗo noon sa haɗama ko jiɗɗa tan yaltatema min hande jinnaɓe mboɗo yiɗiɓe trop mboɗo horsiniɓe sinno ko sagam kadi kala koɓe mbi kam yomi wat ko ɗum mbaɗana mais Ibrahima hande ko feccere won kam mi wawa woppude ɗum mi hesi hami tottimo ɓerdam mi wawa heptude saabu mboɗo yiɗimo mi yinnaki de komi jiɗɗo mo mboɗo sikki noon jinnaɓem sono jiɗimi kala mo jinmi ko on ɓe ballata kam mais holko ɓe kalantami Ibrahima ko basɗo Ibrahima ala haydara holko baddata e makko a ƴewata joom jawdi en mais holko woni jawdi min noon mboɗo sikki joom sukundu ɓaleeru wasani haydara kono bana ko gonga yidde ne woodi kono hoto jignaɗe mama te an bana ala ko manquer ma ƴeew suudu ma ndo ƴeew ɗum ɗo fof giiram ma hewɓe nan ɗo dañani ɗum bana min wonko dañƴa komi dañani pourtant min koreja mbasani babam mbasani
kono an dañi ha bamma taƴanma biye wima ya France hol dañɗo ɗum ɗo e legal he han te bana hoto yejjid an ka suka neɗɗo ne wawi yidde kono yara seesi bana ay ɗum ɗo gila affaire o fuɗɗi mi andino ko ɗo ene wattinta par ce que mara andino feewi bamma jaari ay min yaade France o yaade Amérique waɗanimi haydara a faami soɓe jiɗini yoɓe moftu babam so yiɗi kala ko wawno waɗandemi yo moftu mais yoɓe ballam tan ɓe kokkami jam ɓe dokka ɓerdam mi wuura ɓe gaccami mi wuurde mo jinmi o amma ɗum ɗon mi warto ni ɓuuri i hoto haaltu ɗum bana hoto haaltu ɗum ka julɗo ka ɓe julɗo haala ka ɗon fawe leydi bana min mara andi mara yiɗi walludema kono jinmi ko jara seese puntodira jignaɓe ma ay min omo jeeta maɗa wonde nename babam komi suka komi debbo no mani te kadi komi jiɗowo komi jiɗeteɗo kono mara wawi funtodirde koreji am hami dañi ko jinmi ko ya funtodire yumma e bamma ɓuɓna affaire o ha daña ko jiɗɗa ko mais sa wi ara waɗira ni bana ma wasi yumma mbasa bamma mbasa giɗo ma o minne mbasa kam d'accord heɗomi haalama mi yiɗa wasdema ay mi ƴewtodima gila affaire men o waɗi soirée men o waɗi ha joni probléme uji ɗiɗo puɗɗi nder galle mon sa waɗini wiyete ko min wonnoma ɗum te bana ara andi min mi bonani wona neɗɗo bonɗo sa waɗini noon komin gannata d'accord yow mi yiɗa ko musma ala probléme mami miijo hen mais franchement pour haalande mo gonga hande oɗo ñalawma somi wi mboɗo wawi woppude Ibrahima mi feni wiyani ya woppu mais tan ko ya teey mami wat maslaha hami yewtude e mabɓe mi ƴeewa trouver solution soɓe mbawi walludemi e Ibrahima a faami par ce que min no gonirmi e mabɓe ni welanimi franchement welanimi ay min welani d'accord ok ngajumi tenge almami birom yo lamu dawiye tilenya o nene naam ade minen service o hankadi ne sohli yimɓe mboɗo yinno ƴewnon kam sukaɓe wawi liggade e taw noon ɓe gondi e doole mabɓe Fifi kam wona bandirawo gorko makko nanɗo honɗum noddanammo min am noon Fifi naam argay a noddu jon jooɗo min noddanoma eyi an ko waɗi yitere ma nde bo ni ko ñanden de ene mbaddanmi e banande tan o fi kam hello bukkumi e miiro bana fima helɗu bokkuɗa e mire eyi a haalnani kam a haalnani yumakko ɗum ko haydara bana ko cukalel tan min ƴewirtimo bana ko miñam ko gonga ni min belɗani kono mi jaggirani muɗum ɗum ko haydara an saporta mon ɓaade an o jibino tawma e nder galle eyi wona ma bande gorko o nanɗo de eyi mon ɗo mawne o mi anda eyi mawno voilà wonko waɗata haydara ala ɗo dawata haydara waɗani voilà justement joni sa yeehi mbiyamo yo tawi omo jogui carte makko d'identité yo tottuma walla wonda e ma o addamo ni eyyi par ce que emin cohli sukaɓe employé ji ɗi ƴetten mes service soɓe gaari kam o wooda ko ɗo jaggi o wooda ko walluma kadi seeɗa ɓaade jobdidi kam yahani lewru ma ndi ko semaine ha semaine fof ma o dañi ko ɓuuri ujunnaji 5 ne samori seeɗa ɗa so dañi ɗum mo welta ononne kon moƴƴuɓe nanguirɗon kam to kan ɗum ɓiɗɗo galle so wonani ɗum ko dañatmi ɗo ko mi dañata ɗum eyyi ɗum fof ko liggey ma tan junggam tan woni e galle o sa wonino e galle a neyaki a jottako ɗo ha ɗum tawma ɗo ononne kon moƴƴuɓe tan saabu min mbami kono ɓiɗɗo galle tan on jarama no fewi sa yeehi kalgam aɗa jogui jobdi Allah yoɓmo jarama ka moƴƴo moƴƴo jarama weli waɗande ko sugol neyi ɗo moƴƴo ɓamgal tofaɗa mboɗo juule waktu couvrir i mboɗo waɗanma ta mbiya ka juule o fota jara kam mi salliginima ala jota jara kay min dal affaire Ibrahima koko sattiri i goɗ to jaami fof koko tiiɗi koko sattiri ɗe guiri tan hay goto andana i Ibrahima ay janggo somi dawi e mi ñaltata ɗo mi heɓananimo to tampi ko an woni Allah Allah kay uddata jom Allah rokkata Allah harata an Allah waɗiri ne anda ko Allah waɗiri ɗum ɗon tan mbiya ko alay saago dokkiramo liggey
wona alay sago kono hunde fof ma waɗi sababu yan kay holli mbiɗa ko alay sago aɗa ma neɗɗo sabobina ɗum ko sababu ndi ma neɗɗo sabobina Allah ñaagete rokka bab galle kala ko kalda wattata hen dade kono ya yalla newnu bisimillah a wowi noon kala ko kaldi tan tottana yalla newnu yaaf bisimillah yalla newnu est ce que yalla an liggéey Allah rokkanimo tan rokkani ɓiye tan mbiya ko alay sago tan dañata liggéey sabu nde ɓiye alay sago eyye Fifi agam to bana woni bana yaltire holto yeyi mi anda to yeyi do yaltiro gida ta ko sa o waynakima o alama o yanima ko kañ nokku kaja paami walla nokku kaja mi naɗa andi bana wayno ta ko min o yaltata tan halal mum aha haydara mi andana Assalamu alaikum. maaleykum salam Nene madam. Ya ba ya sawa de. Jam tan mawdu ni. Jam tan kay. galle mo bari Mawdu. Jam tan. bismillah ma Bani bani. Bismillah. Ba. ça va Ibrahima. Fana. Ça va? Ça va Arsène. Arsène. Ça va bien. Mi gonda ko yaade. Comme jino yaade galle Seydina quoi. Ça va? Ça va bien. Arsène. Jam tan. Mboɗo laal goto tan je. Jeyo mi ala jonde noon. Mbinomi ko ya addu carte d'identité ma. Babam nana ƴetta yimɓe. Jehen o ƴettuma 15 ans programme jehen galle joni. Haali won kono aɗa no mbatten. Accum totta babam. Nawa galle nguɗi fewde. An ko kulɗa reedu ko. Non wona hulde rewde sax ɓuuri sax wona. Eyi a haali gonga. Eyi mbaɗatno ɓuuri. Nene. Aca mi ara. yeyi kay mi salmina galle salmina wa galle So kawam doyni mbaɗa salminama. bona Gajumi tenge almami Biram yo la mudawiye tilenya Ali peche bale fare Ɓuuri fof. Janggo walla ɓawa janggo hunde de. Wona. Tama galle mon nan accumi ha. An jeehi. Non accumi ha dafno. Yo. Ndam tottuma mbaɗa passeport. Non hanki rew toti kam boy. Mais jaggu rek. an mbimi ngare gay onon ɗiɗo fof ar gay wona komi nodduɗo somi noddima yettotama onon kam mi haalani on goo on nanata mi haalani on ɗiɗi on nanata an surtout an mi wima ya accu gallam gacca ɓiyam a jaɓani an a wawa accude ɓiyam cekke ndonoma an mbimi ha an argay hoccu paɗe may ko ɗo tottuma ko nder hoccu tottuma hoccu tottuma hoccu nangu harema artande paɗe ma mbaɗeɗa mi haalninoma tan a jaɓa argay Babu yafo. ɗo mbimi argay babu yafomi babu wama haalande ko nanda moto nenne an kam ɓandam ɗe balɗe tampere nde gondumi nde a ƴewata hay suko kolce kam jaaha cooda cuppanami seeɗa an mbiyata ka yarata lekki ndi wayno ɗaɗi yarata ɗaɗi ɗum kono kam cellirtano moƴƴi cellal ma bitiɗa tan koye doctoragal a jaɓani safara ɓaleɓe mi safara ka ɓaleɓe tampuɗo a jaɓani nande ka tampuɗo pofto safara ɓaleɓe kam wona ɗum safra kam ko safranma suppu kolce kolce tan wadde janggo somi finimi huudoyo séras voilà ɗum kam sa waɗani kam somi ñaganimama moƴƴatenma no fewi janggo so Allah jaaɓi somi finimi ɗum kuudanto bisimilla bisimilla assalamu aleykum aleykum assalam no goɗɗon mbaɗɗa maɗa yettode sel Diop Diop Ba
ba Diop mbaɗɗon tan addal mo ɗo jooɗi no mbaɗa tamɓe mawɗum ni alhamdulillah ahla wa sahlan barikalla mbaɗɗume golle yettude Allah mawɗum ni alhamdulillah yettorade ni muño addal ɗo jooɗiɗa bisimillah Diop no mbaɗɗon mawɗum ni alhamdulillah yettorade galle mbaɗɗume golle alhamdulillah yettude sukaɓe ɓe mbaɗi yettude ɗo woni ga on tawano jaam barikalla Diop alhamdulillah Jam ɗaccuɗo. yettorade barikalla mawɗum noon wari ba min de ken hoddiɓe en gandotira ko gonga enen kodde leegal ngal gonga mi nani noon oɗon ƴetta yimɓe mboɗo wonde ɓiɗɗo sagata mo gaddunomi ɗo jiɗmi ƴettude bandi on kam sabi Allah haali gonga ne woodi ɓe mbi komi ƴettowo yimɓe ne woodi ko gonga aɗa wonde kayit makko aha oɗo wondi he tottumo Jako. mi ƴetti ko ƴettannomi ko noon aɗa ko gongol wonata kono ngol kam mi fermi ɗon ƴetti Ha? eyyi ƴetta